To a laari kala gomnati fuu manga nder kuuɗe maaga kanjum on nga tabitina gasna dow himɓe ɗo jooɗi jam. Ngam to himɓe jooɗai jam wala ko on wawata waɗu. Gotel nder lamar Adamawa kanjum on ɓurna fu haɗa wainaɓe be remoɓe. Amma duɓiji ko sali ɗo nde gomna man tiɗi dow man, o waɗi lamɓe dondono ha nder man, o waɗi modiɓe ha nder lamar man, o tiggi komitiwa je dingata voldugo be remoɓe be wainaɓe. Ɓe gasni dow bo ɓe yiɗi ɓe jooɗa jam caka wainaɓe be remoɓe. Nden bo o heɓi commissioner tiɗɗo Tijjani Maksha daga Maiha. Kanko ɗo o andi hala lamar man, o wawi kuuɗe man, ngam majum ɓeɗo tokka kala lawol hani ɓe tokka fu ngam ɓe gasna wala fitina caka remowo be ndemowo. So ngam man ɗo irin laabiji o tokki ha ma yi'ugo jonde jam ha Adamawa man na dow remoɓe be wainaɓe tan, Adamawa man gaba ɗaya ɗo habda ngam yi'ugo himɓe jooɗi jam. Alhamdulillahi bo himɓe yetti Allah, ngam ta ɗo nana ko fe'ata nokkuje fere sei torinaɓe Allah hoinan ɓe. Enen bo na ayi jonde jam ɗo sei en tora jomirawo Allah waɗa ɗum tokkita. Amma dalila tiiɗal gomna man, majalisa mako, commissioner mako, lamlamɓe dondono, hukumaji rento e ko nandi ban man, ɓe pat maɓɓe ɓe hauti hore ɓeɗo huwa wala jemma wala nange ngam yi'ugo Adamawa ɗo heɓi jonde jam, ko moijo bo doggina lamar muɗum nder wala fitina, wala bo matsala daga ko toi. So ngam man min ɗo yetta wainaɓe, min ɗo yetta bo remoɓe, min ɗo yetta bo lamlamɓe, min ɗo yetta bo hukumaji rentoji, min ɗo yetta bo gomna man be irin tiiɗal o waɗi ɗo. Ngam to a fonni ɗum jotta be ko sali, a andini wodi bambanci masin ha nder jahangal ɗo. So ngam man ɗo on dabareji mako, ngam man o jogo fijirta ɗum hala rento na kugal na wanyo ha gomnati ɗo. So ngam man ɓeɗo tiiɗi dow man, kanjum waɗi bo ayi himɓe ɗo jooɗi jam wala bo matsala. Ngam man kala remowo pat andi wakkati kaza ɗo o timminan wittugo mako, wakkati kaza ɗo ɓe yofan dabbaji. Ngam man ko moi ɗo tokkiti dow ko ɓe narri. So ngam man ɗo kanjum on jaɓɓuɗe o ho'i. Nden bo min yetti Allah be nasaraku himɓe heɓata ɗo. Barista, wodi woɓɓe fere a lara eggoɓe diga leydi keddiraɗi ɗiɗiwol Adamawa ko Najeriya ko nandi banni salotoɓe fere ɓe wara caka jemma ɓe salo, irin ɗo waddata bononda e ko nandi banni ɗo fi'ano ha hukumaji pamari goɗɗi, kamɓe bo to ɓe ummi se ɓe wi'a ɗum fulɓe, sei a lara ɓe ummini fulɓe ko nandi banni. Irin ɗo bo wodi tampata ego dabari ɗum hose. To a laari ɗo fu ɗon nder lamar taskaram gomnati man, ngam ɓe andi wodi waroɓe ɗo sala. Fulɓe ɓe waɗo wondi be maɓɓe kam, kamɓe ɓe ɗon nokkuje man ai. Remoɓe man ɗo pellel maɓɓe pat ɓeɗo jooɗi, to fofo waɗi ɓeɗo hauti pellel gotel, to belɗum waɗi ɓeɗo hauti pellel gotel. Ngam man ayi wala hujja habre caka maɓɓe. To amma waroɓe sala ɗo, sala jemma, wara waɗa ɓarnaji nanga lama ɓe dilla, to ɗo himɓe fere, kamɓe ma gomnati man ɗo wati hakkilo ha dow maɓɓe. Kala hukuma pamara pat daga lamɓe man, rento be bo ko nandi bama, ɓeɗo wati hakkilo ha dow irin ɗo ngam ɓe fadda ɓe tabbitina dow ɓe waddanai himɓe fitina, ngam sarla jonde jam himɓe woltiri ha Adamawa. Na'am, hedi wakkere fere anda kadi nde a vi ɓe hauti koppi be nanta kamɓe lamlamɓe ko laamu dondonu, irin wamarde ɗe kamɓe bo ɓe wamata ngam wallitiki gomnati ɗo ko larani fiji rento. To ko moijo andi lamlamɓe meɗen ɓeɗo hakkile, ɓeɗo mari hurum je ɓe hakkilinta. Ɓeɗo mari Jauro, ɓeɗo mari mai jimilla en, ɓeɗo mari saraki en je district ɓe wiyata ɓe district head, ɓeɗon ni vagare. So ngam majum kamɓe ɗo be hurum maɓɓe, to ɓe waɗi taskaram hurum maɓɓe, ɓe tabbitini wodi matsala, to ɓe famtinan
hukumaji rento waran hawta be maɓɓe be hukuma pamara ɓe laara no ɓe waɗa dow lamar ɓe heɓi wakkatiyel man. So ngam man lamlamɓe ɗo be modiɓɓe meɗen ɓe en mari be dotti en meɗen ɓe en mari ɓe pat ɓe ɗo hawti hoore dow tabitugo Adamawa State ɗo jooɗi jam. So ngam majum kuuɗe maɓɓe Allah tan ɓuri andugo kerol man, amma ɓe ɗo tiiɗi ɓe ɗo habda. Kanjum waɗi nane ma to wot kawtal hoore caka lamɓe, caka mallu'en, caka himɓe, caka rento hukumaji fere a tawan wato himɓe heɓan nasaraku dow ko ardini. So ngam man dabareji maɓɓe be ƴoyre maɓɓe pat ngam himɓe heɓa jonde jam, kuma alhamdulillah ha Adamawa ɗo himɓe yetti Allah, himɓe ɗo heɓa jonde jam. Ka foti wiya to goɗɗo tokki naftiri e kalimaji maɗa wiyan yeeso seɗɗa bako kanko Amadou Umaru Fintiri timmina laamu mako duuɓi 7 ha korwal gomnaku diwal Adamawa ko larani soyde pamtotiral hakkunde waynaɓe e remoɓe wartan tariha. Inchallahu nama caka waynaɓe be remoɓe himɓe Adamawa man ma sama andi Adamawa ɗo himɓe ɗo mari kabilaji fere waɗi 87. ɗabi'a maɓɓe feere, al'adaji maɓɓe feere, dina maɓɓe feere, ɗum pat ɗum ɗo hawti. To amma to a heɓi ardungal je hulowo Allah to a tabitinan dow himɓe joɗan jam, ngam o falan ɓe, o elataɓe, oɗo tabitini bo kala ko o waɗata pat himɓe ɗo hawta hoore waɗa ɗum, to ngam a tawan himɓe heɓan jonde jam. So ngam man na tan caka waynaɓe be remoɓe, himɓe Adamawa man ma gaba ɗaya to a himi duuɓiji ko sali irin fitinaji dogganno ha nokkuje fere caka fulɓe be kabila pellel man, to jomirawo Allah be bawɗe muɗum be bo ardungal jotta gomna mari man himɓe ɗo heɓa koyɗum masin. So ngam man min ɗo ƴoritira himɓe Adamawa ɗo en habda no en fodde e bawɗe muɗum en tabitina en jooɗi jam, ngam soyde jonde jam ɗum masibo on manga. En nana ko feyata local state ji feere kuje man velay. So ngam man ha ɗo tata en jaɓa goɗɗo feere wara ko bo findina yummina fitina ni ngam himɓe heɓa sonde jonde jam. ɗo min ɗo tora Allah hoynan men, nden bo bano mi arti mi vino daga arande ɗo gomna man ɗo tiiɗi, gomnati mako ɗo tiiɗi, lamɓe amin ɗo tiiɗi, mallu en amin ɗo tiiɗi dow yiwugo himɓe jooɗi jam. So miɗo gasnanama ɗo to Allah hoddiri ha zaman mako ha ma ɓawo mako, ngam kala mo warata pat min ɗo yela o wara o waɗa ko ɓurata ko gomna Amadou Umaru Fintiri ɗo waɗata dow himɓe heɓa jonde jam ha Adamawa be jahol yeeso. nde ko larini haala jonde jam woodi dereke'en ɓe wiyata en Shila gomnati goɗɗi ha ɓawo habdi fodde bawɗe maji, amma gomnati ɗo nde wari bana ɗo wiya bana haala Shila mai ɗo warta bana tariha ko bo neɓa ananayi, kanjum bo irin dabareje ɗeje to ɗo fu ɗon nder hurum kugal gomnati. Kuje Shila ɗo min mari min roni hunde man wala ha wala, debbo fotai vurta be boro mum, fotai yaha fattude, wala ni ko wala, amma Allah be bawɗe muɗum be dabareji gomnati, gomna man wari tiiɗi tabitini dow fa haala kuje Shila ɗo ko mai anguwa laata dow andangal mako ko fe'ata ha fattude mako, ko mai jimilla laata dow fe'ano ha fattude mako o anda, ɓe anda himɓe ɓe woni ha nder pattule maɓɓe, voɗɓe be halluɓe pat. So ngam man to halluɓe on bo ɓe ecca hukuma, ngam ɓe ɗo huuda be hukuma, ɓe ɗo tabitini dow kala ko fe'ata ha nokkuje maɓɓe pat. To ni hunde ɗo yiɗi warugo sembe, to ɓe waɗa maza ɓe aata ɗum ɓe yaha ɓe ecca hukumaji rento, nden bo gomna barri kala mo a andi daga mai anguwa be mai jimilla be lamɗo be bo hukumaji rento dow Shila ɗo, kala no watta fu himɓe habda aata fitina man, ngam fitina man na pamaro, hunde on ɗum umminta hakkilo, jaɓa kare himɓe, soppa himɓe be laɓi. ɗo na ɗabi'a meɗen completely, na ɗabi'a meɗen ha jongoje meɗen ɗo. So ngam man miɗo gasana himɓe Adamawa dow gomnati ɗo dingan habdugo be maɓɓe, sei to min tabitini wala ko moy watta kuje Shila ɗo dow bawal Allah. Noddanduma haragare to haragare man ni himɓe tora Allah, jomirawo Allah waddunu himɓe jonde jam ha leddi ɗo, tora Allah jomirawo Allah hoynan himɓe saɗirmaji, himɓe wontiri nder man ɗo, himɓe bo tora Allah dow Allah waddunu men koyɗum, en hawta hoore meɗen bo en muñotira, ngam en tabitina dow en ɗo jooɗi jam, en jooɗai jam, nda velo nda wahala, ay andi hunde man velanta himɓe, ngam kala marɗo saare fu andi ko tagu wiyata,
ngam en toro Allah jomiraɗo Allah wallutu en nden bo arduɓe meɗen bo ɓe Allah hokkoɓe dalila ɓe waɗa adilaku ngam leddi heɓa jonde jaam nden bo hay goni man en heɓa jonde jaam ɗo on mi ƴondirta yimɓe ɗo yimɓe hokka bawal kerol fodde e bawɗe maɓɓe ɗo no yimɓe joɗirta jaam wallita ngam en heɓa jaam ngam bo en heɓa en yaha yeeso bana kala jihaji feere fuu ha Nigeria ɗo.